Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal nde njettuɗen Allah, en njuuli e Rasul sallallahu alaihi wasallam. En ngarii ɗo hannde e ministère de l'Agriculture, en tawi ɗo docteur meɗen mo nganndanɗaa hoore ma, tabarakallah, machallah, ko neɗɗo mawɗo e nder oɗo direction patamlamiijo, direction des industries animales. Enen nganndi ñalawma hannde o ko ñalawma tedduɗo, teddiniraaɗo kosam e nder aduna o fof. Donc Sénégal aussi ƴetti heen fannu muɗum. Ko ɗum saabi enen aussi mbiɗen en ketta heen, caggal ko alaa e sago ngaren, njokkondiren e maɓɓe, ƴeewen holko ɓe poti waawde famminde en, surtout e ñalawma tedduɗo ɗo, e holko saabi ñalawma o, e holko addi oɗo ñalawma. Ɗum noon, docteur, ko adii adii fof, min ndokku ma konngol, calmindira e les téléspectateurs, e on sahaa mbaawen vraiment jokkude golle, so Allah waɗi. Eyo, on njaaraama, banndiraaɓe. Min noon, inndam woni ko docteur Fafa Sow. Eyi, ko mi vétérinaire de formation. Également, liggeyam après formation vétérinaire, kuy liggeyam ne woni affaire witto comme chercheur e domaine kala ko woni élevage, production animale. Ko yahata hono mbatten haa kosam ɓesdo, hono mbatten haa dañen nayi moƴƴi, peewnooɗi kosam, mais nayi moƴƴi, mbelɗi faynu, yolla jawdi welndi faynu. Ɗum woni ɗo liggeyam e witto comme chercheur. Adama ar ɗo, min ndesndami o direction ngo mbiyeteeɗo direction des industries animales e nder ministère de l'élevage. Ko ministère global agriculture élevage, kono minen koye baŋŋe secteur élevage ɗon min pada yo min ngaddu contribution amen. Ko noon, en tant que chercheur, en tant que docteur, enen paami tigi rigi gollal ngal ngannduɗaa hoore ma hannde ene fadma. Sa ƴeewi hannde leydi Sénégal, to bannge ndammiri, to bannge ko ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni ko addata kosam, to bannge aussi ko addata, kañum addata tew, holɗo Sénégal tolni heen e oɗo sahaa? Actuellement, mi idorat baŋŋe kosam peut-être, parce que ko hawni en hannde ko ñalawma mo ngannduɗaa Sénégal aussi waɗat célébré comme lesɗeele fof ndentuɗe e Nations Unies. Ñalawma mbiyeteeɗo ñalawma international walla ñalawma mondial pour gartam he kosam. On ñalawma noon ko Nations Unies waɗi mbo initié depuis 2001 à travers la FAO. Ko tahi ɗum sabu ɓe njii njeriñ kosam he sécurité alimentaire, c'est-à-dire kosam na waawi ɓesdude cellal e aussi manngu sukaaɓe, mais également cellal mawɓe nayeeɓe aussi si ɓe njara kosam celluɗam. E dow ɗum noon, mi arta e question ma. Ɗum taki o ñalawma o dañani min importance parce que Sénégal, heɗen tolni hikka e 2024 production nationale en termes de litres de lait, 423 millions. Ko hakkunde 400, ɗa waawi waɗ environ 420 millions litres Sénégal kamin watta produire au niveau national. Alors que Sénégal ne sohli plus de 700 millions de litres par an. Donc a yii on gap. Donc ne heddi ko yaaji golle poɗɗe waɗe pour kosam ɗam doya, nda Sénégalais mbaawa, population Sénégal waawa naftorde tigi rigi kosam. Sa ƴeewi également, mi ɓesta heen seeɗa rek, nde min mbaɗi évaluer, Sénégalais kala par hitaande ko litre 34, 34 litres kamin o ƴettata e kosam. Contrairement ko fada ko FAO ko wi minimum ko 90 litres. Nde mbaɗmi comparé ne Sénégal e Mauritanie, Sénégal, Mauritanie ɓe he 120, 120 litres de lait par habitant par an. Ça veut dire que kosam Sénégal, il faut won priorité des priorités. Wi importance, ko wiyetee ko importance socio-économique, parce que ko ngartam ngaynaaka, nden zone rurale jogii ngaynaaka. Si kosam yehii yeeso, si kosam dañi ngartam, alaa sikke, zone rurale dañat ngartam. Sabu ɓe ndillat ɓe heen, ma ɓe tin heen koye mumen, ma ɓe mbaaw heen naftor, ɓe nafa sukaaɓe men, ɓe nafa jaŋde sukaaɓe men, ɓe nafa également mbaawa toppitoo également santé, woni cellal ɓesnguuli mumen. Ko noon. Mais hol peeje, comme par exemple, cikkuɗaa hannde ko ɗum woni ko foti wonde darnde mooɗon haa ɗam ɗon kosam waawa dañeede no haanirta ni en? Par ce que so a ƴeewi jooni, heewɓe no mbiyma kosam ɗam no ŋakki. Kono an déjà a haali ɗum. Wonde neɗɗo o tan o fotno waawde yarde kino tolno e 120 litres par hitaande. So tawi ɗum ɗon dañaaka, à peu près hannde eɓe ne 30 walla quelque chose comme ça. Donc hol peeje poɗɗon daɗɗude walla hol peeje ɓe poti daɗɗude mbele ɗum ɗon waawa laataade? Eyi, ɗo min tolni noon, Allah walli min, min mbaɗi heen batuuji keewɗi pour peeje hoɗe mbaawi en wallude haa kosam ɗam niveau o waɗa élevé, haa dañen ko wiyetee ko sécurité alimentaire walla également autosuffisance en lait. Ɗiin batuuji ko yalti heen comme diagnostic woni, il faut que Sénégal yimɓe liggoo he pelle he. Ko wiyetee ko structuration. Pelle ɗe ɗe keewi, mais ɗe njahdaani. Te Allah okki Sénégal, en tout cas dans la sous-région, Sénégal fedde nde, nde ngannduɗaa kam nde darani kosam, ko wiyetee ko interprofession. Processus woni laawol ngol ɓe ndewi haa ɓe ndarni nden fedde mawnde. Sénégal tan waɗi on processus normal. Ina okki boom, on résultat waɗi haa Niger ari ɗo, hono titina Mali ari ɗo, Burkina ɓe ngari mbaɗi inspiré wu e processus mise en place interprofession lait o mo Sénégal. Ko heddi ko woni, théoriquement, interprofession o waɗaama monté, mais mbo foti waɗ matérialiser les objectifs, les activités qui ont été décrits. Ko ɗum heddi heen. Jooni noon, minen au niveau État, à partir au direction amen, ko min mbi ko woni pour ɗam kosam waawa dañde, il faut que ndiyam yona, ndiyam weeɓa. Mais il faut aussi ko jawdi ndi wuurdata, woni ko woni huɗo, woni fourrage, woni également kala ko woni transformation fourrage, aynaaɓe mbaɗe formé, ɓe daña pelle ɗe ngannduɗaa ko ɗe njahata he ko wiyetee ko sécurité alimentaire du bétail. Ɗum taki minen min ndarni ko wiyetee coopérative agricole communautaire à vocation élevage. On question ma noon, ko taki ko mi dañi solo, mbo waɗa interrogé boom e journée scientifique hanki. Sabu Allah waɗi min resndano on panel, woni plan hombo Sénégal tegeta pour que kosam ɗam wonɗam problème, ɗam doya haa colluɗo waɗa unité mum waɗa transformé. Kala ɗo tegi unité mum o yiya kosam, o waawa transformé. Sénégalais jiɗɗo yaourt, fromage, ko kala ko abbe kosam, o waawa in sodde ta ko produit localement manufacturé au Sénégal. On programme noon, ko he CAC he in waawi rew, ko wiyetee coopérative agricole communautaire. Mais on coopérative agricole communautaire, il faut affaire funta e juuɗe État. État waɗat encadré, État waɗat sécurisé, mais in tege he juuɗe gollooɓe ngaynaaka. Woni pelle ɗen ngannduɗaa, kamen pini he ngaynaaka, kamen ndogata jemma e ñalawma, kamen etoto he ngaynaaka. Ɓe mbaɗane, ɓe mbaɗa e feere haa ɓe keɓa foncier, ɓe mbaɗa e feere haa ɓe keɓa infrastructure pastorale. Woni taw nokkuuji ɗi ɓe ngoni, besoin o ko 10 000 tonnes de fourrage, yo ɓe ndañ gese production fourrage ɗe ngannduɗaa ko e juuɗe mumen tagi, kamen jogoto gestion o, État waɗa tout haa ndiyam yona, mais également semence de qualité yona, mais également qualité nayi ɗi ne, État daro heen haa gaynaako colluɗo dañ nayi kosam fof, o waawa heɓ nayi heno haaniri ni, tawa o dañta caɗeele. Cellal ngal ne, min ndaro heen. On paquet fof min ndarni. Woni ko wiyetee ko épidémiosurveillance, cellal jawdi ngal, no dañi programme. Ko wiyetee ko alimentation animale et nutrition, ɗum woni kala ko woni nguurndam jawdi ndi, ina waɗe assuré, mais également hydraulique pastorale, woni bannge ndiyam en, ngannduɗaa jawdi ndi si heɓi on paquet kosam, kala colluɗo en tout cas waɗ kosam, a waawat aynu, pewna kosam, te unité ji ɗi ne, Allah waɗi o direction amen, minen he près de 300 infrastructures de collecte, c'est-à-dire ɗo kosam hawrindinte ɓuuɓne, walla ɗo kosam hawrindinte waɗe transformé. Ɗum ko direction mo jogii à travers le Sénégal, c'est près de 300. Ok. Ɗon ne min njiino ɗon caɗeele pour que rek kosam ɗam wasa manku. Nde ƴeewmi kosam, ɗin infrastructure ji ko ɓuri ko heen heew ko courant fossile o ɓe njogii, courant normal o. Min ƴeewi ne charge o muusa trop e ngonɓe zone rurale. Ok. Jooni ɗo ɗo ngon minen woni substitution, presque plus de 50% min naatnanii ɓe le mix énergétique, woni matériel solaire avec des panneaux solaires pour que dépense on ɓe mbatta e courant usto, ɓe mbaawa ɓesdu collecte o. Collecte ɓesdiima rek, gaynaako o yiyat hoore mum. Par kala ɓirɗo rek yiyat coodoowo. Sabu ɗum okkata doole centre de collecte. Actuellement, ko min mbaɗi opté 100%, c'est des centres de collecte solaire. Kala mo min mbaɗani centre de collecte, hay mbuuɗu a yoɓataa hay courant, sabu fof ko solaire, tu es autonome. Donc a waawat waɗ collecté, prix mbo mbaawɗa collecté fof, a dañta problème charge. Ok, so tawi comme par exemple en ngummi ɗon, a ari e ko ngannduɗaa ma hannde département mo jogiɗaa o, to bannge nayi importé gaddeteeɗi ɗi, holko woni heen darnde département ma o? Eyyi, département mo ko darnde orientation stratégie. Sabu anndi ko wiyetee ko industrie. A fotaani waɗ produire, ta o mbaɗatɗo ma transformé haalnaani ma ko sohli ko. Sabu aan o mbaɗatɗo produire ko maillon transformation industriel o mbaɗatɗo transformé, sabu min usine aji transformation fof min jogii. Ndeen ɓe pot anndu min hoko njiɗmi, taw mi waɗat fromage ko quel type kosam collumi, quel type de kosam, quel type de race. Foti waawde addude ɗam ɗon Foti waawde addu. Sabu imagine Sénégal, ɓe colli du lait mo ngannduɗaa en taux de matière grasse, woni ɓe mbaawa waɗ beurre yo beurre en. Ɗum ko produit, ko lait riche en matière grasse. Jooni so a suɓoyiima Holstein, Holstein ko race mo ngannduɗaa qualité o ko ndiyam ɗam ɓuri heew matière grasse. Min, dans l'orientation stratégie, mi wiyan ma, ya ɗaɓɓoy Montbéliard walla Jersiaise, nayi ɓurɗi ɓado nayi men. Sabu ɗin mbaawɗa waɗ plusieurs types de produits, par transformation, puisque produit o woni yaourt, beurre, fromage, beurre, et cetera. Nden consommateur o ɓurta dañ chance waɗa ko wiyetee ko diversification de l'alimentation. Te ɗum rek addata cellal e enen consommateur he bannge kosam. Donc rôle, ko rôle dès le départ. Ɗum tagi si ɓe mbaɗi changer tendance o, in addat kosam ɗam ɗam min dañata, taw Holstein ɓuri heew, ko yaourt rek mbaawɗa waɗ. A waawaa heen waɗ espérer beurre, sabu ko in lamndotoo ko e kosam pour daña quantité beurre prévu, a suusa waɗdu contractuel e fast food walla boulangerie walla pâtisserie pour mbiya ɗum mino mo waawi weed beurre. Alors kala dañɗo unité transformation, ɗa foti waaw waɗ contrat he pâtisserie, mbiya ɗum mino mo waawi jonnude beurre. Mais he dow qualité nayi ɗi mbeɗa ɗima kosam. Ɗum tagi position stratégique direction o dañi he nder wallu élevage. Wona tan Est-ce que comme par exemple hannde ene waɗi yimɓe, taw ko aynaaɓe ummotooɓe tan directement ngara vers mooɗon pour yon mballu ɗumen, waɗa ɗumen orienté haa mbaawa heɓde e nayi ɗin ɗon ɗi ngannduɗaa hoore ma haali ɗum jooni? Est-ce que Eyyi, min mi wiyat wona ɓe ngarat ɓe e am pour le moment. Wona parce que mina he direction o. Mi haalnima koye structure witto ngonɗomi, structure recherche, nden ayna ɓooyi liggote mumen. Ɓe ngannduɓe kam fof, ko ɓe mbiyata ɗo, si mi ari ɗo, nden message mumen ɓurta yaaw yaltude. Donc ko genre réseau, ɓe mbaɗ kam utiliser comme réseau. Mais ɗo ko sa lamde ministère o, ko wiyetee direction de l'élevage, ko kamen jogii on programme. Mais laawol direction de l'élevage, min foti ɗum tottu les caractéristiques, kam waɗa ɗe intégré, mi fuɗɗa ɗum ani. Kono fof ko gootum, sabu secteur élevage ko direction aji technique tati ɓuri heen dañ doole. Woni direction des services vétérinaires, jogiiɗo o cellal ngal, santé animale, santé publique vétérinaire. Direction de l'élevage jogiiɗo o ko wiyetee ko les systèmes d'élevage, woni hono ngaynaaka ya, kamen nanata e opération tabaski, yo baali heew, yo gertooɗe heew, et cetera. Min direction woni ko immi ko e ngaynaaka, te consommateur o mbo in waɗa utiliser, mbo in huutora, hono mbatten haa in won, in heewa, mais in wona de meilleure qualité. Ɗum ɗon woni position direction. Donc kala ko woni usine mo ngannduɗaa kambo tagata produit o immo to o wiyetee, hono titin, wona ngesa ba, to wona daral également, si gettigi. To wuro to, to wuro to, kala ko immi to wuro to foti naftore nder supermarché, ala budda, il faut en rewa e o direction. Kala professionnel liggotooɗo e abattoir, ko woni abattoir moderne pour nayi en, baali en. Abattoir moderne pour gertooɗe en. Kala ko woni laiterie pour kosam, unité transformation, ko direction o resnda politique et orientation stratégie. Minen pormata ɓe, minen mbatta ɓe équipé, Te minen okkira noon, minen mbayta, minen mbaawi taw ni jeune dañɗo projet, min mbaɗa ɗum équipé e dow un mois, o wona un entrepreneur. Ok, jooni sa ƴeewi comme par exemple les jeunes dames ɓe min tawi ɓe toon, heewɓe maɓɓe no jogii des matériels. On matériel aussi holno ɓe keɓi ɗum? Ko e direction mon oɗo ɓe keɓi ɗum? Ko onon mballi ɓe, onon mbaɗi facilité la tâche? Hannde, à partir hannde, mi waɗi octroyé ko heɓi 67 demandes. 67 demandes. 67 demandes. Demande o, composition mbo dañi tank à lait, woni machine mo ngannduɗaa kambo hawninta kosam mbo ɓuuɓna kosam ɗam haa ɗam yakkotaako. Sa dañi, taw ɗa liggoda 100 litres, ɗa waawi waɗ collecté jusqu'à 500 litres. Ok. Mofta ɗon, ɗam yakkata, ɗa liggora ses ses, ta bonata, ɗum woni tank à lait. Min wetta ɓe pasteurisateur, woni machine mo ngannduɗaa kambo fewnata kosam ɗam, mbo defa ɗam, mbo waɗa ɗam traité. Wona defgol, mi wulnat kosam ɗam. Ɗam woni lait pasteurisé. Mais également, min wetta ɓe tout le matériel de transformation. Woni yo, mais les petits emballages. Ngannduɗaa, aan o gonɗo jeune entrepreneur, jiɗɗo yah e industrie animal, minen waawi waytude pour tes premiers mois, a fewnat haa njeeya, ta hay mbuuɗu ma naataani heen. Mais c'est pour daña un bon fonds de roulement. Ok. Mi weeɗirta haalis, mais mi weeɗam ko ngannduɗaa ne, jooni jooni ɗa waawi dañde haalis taw formation ma moƴƴi. Si formation ma moƴƴaani ne, mi waɗan ma testé. Équipe am naɓa mi, kamen cukkan ma, ɓe formu ma ko colluɗaa wa, taw ko yaourt colluɗaa, haa fromage, minen format ma par étape gratuitement. Ɗum woni rôle. Mais est-ce que hannde, comme par exemple, aɗa waawi, to bannge hayma, aɗa waawi ɓetande en tan, holko puɗɗon formude, to bannge, surtout e nder Sénégal fof, ɓayde ko Sénégal fof? Par hitaande, par hitaande, ko en boni boni par hitaande, min format 300, 300 ɗuman, min daña 300 participants. Taw ko rewɓe? Walla ko rewɓe worɓe? 90% rewɓe. Sabu formation aji ɗi, à 80% ko formation kosam. Te minen, acteur aji ɗi mbetta min, wona minen ɗuman, mais ko pelle ɗe mbaɗanta min positionné, gonɓe ɓe unité ji he, sabu ko min colli ɓe gollatɓe kosam ɗam, kamen min mbaɗata mise à niveau. Ok. Kamen ngoni prioritaire. Ɓen, ko plus de 50% min mbaɗ ɓe priorité. Jooni les nouveaux, min njahat min ƴeewa nokku o, min ndaara opportunité de marché o, ndax si min mbaɗi formation, min mbaɗan ma équipement, ndax a waawat waɗ fonctionné, a waawat yeey. Ɗon ne min mballat ma heen e conseil e accompagnement. Ok, so tawi comme par exemple hannde sa ƴeewi ɓooyaani ko min dañi yewtidde e wone rewɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, hannde en tawi ɗon e standuji maɓɓe ɗi. Ɓe kolliti caɗeele maɓɓe fof ko aliment de bétail. Hol hannde, hol ko stratégie mo jogiɗon pour waɗde éradiquer vraiment on ɗon, ngun ɗon rafi? Parce que ɓe mbi ko so ɓe mballama to bannge aliment de bétail tan, hannde vraiment ɓe mbaawi, des fois ɓe mbaawi yaade ɓe ngona autonome quoi. Eyyi, min, kamen chance on ɓe dañi seeɗa woni, min ko mi expert en nutrition animale. On chance donc, woni ɓe dañi ma. Ko jawdi ndi solli pour ndi daña tew moƴƴo walla kosam moƴƴam, min ko on conseil fannu jaaruɗon. Et également stratégie de production de fourrage. Ɗum tahi mbimami, nde ni État waɗi programme coopérative agricole communautaire à vocation élevage. Actuellement, ministère waɗani kam mission, mi yeehi Daara pour on coopérative, mi yeehi Dolli, mi yeehi Tessekere, mi yeehi également Kër Momar Sarr. C'est pour que mi waɗana ɓe de manière concrète quelle stratégie ɓe poti waɗ pour ɓe jejjita kala ko woni aliment bétail. Sabu a waawat dépendre e nguurndam jawdi ma extérieur, mbiya a waɗat prospérer e projet ma mo ngannduɗaa aan foti weeɗir konngol ma, foti weeɗir engagement ma e client ma mo ngannduɗaa kam o waɗ dépendre ma pour o yeeya yaourt walla fromage, te aan a waɗi dépendre goɗɗo pour jawdi ma o addu kosam ɗam mbatta ɗum approvisionné. C'est pas bon. Ok. Ko alternative foti won en cas de force majeure. Te ɗon ko hoko min pormi ko mbiyetee des jeunes entrepreneurs fourragers. Maanaam ko awooɓe gese, awooɓe gese, gese huɗo. Wona gese huɗo tan. Ɓe mbatta équipé machine aji ngannduɗaa fourrage o, taw ko nayi kosam. Ok. Fourrage o a waɗan mbo faan, mbaɗa ensilage. Ɗum ko nayi kosam ɗin colli ɗum. Mbaɗa également granulé pour les complémentations. Taw ko nayi faynugol, ɗa waawi fote foin rek e fourrage faan. On formation actuellement min mbaɗani Tessékéré naaɓe, ɓe dañno près de 40 hectares. Neema o pour quand même yo neema o tow ha wona 3 mètres rek, so moƴƴi. Mbimɓe ala, neema o fotani wirto 1 mètre 50. Et à partir de 1 mètre 50, ɓe gaddane des fausseuses, ɓe mbaɗa ensilage, ɗum ɓe mbaɗa granulé. Ça veut dire que ko ɓen noon cerwata he zone he, kala mo ngannduɗaa ko gaynaako. Sabu ɓe rewɓe jogiiɓe ɗo stand uji, ko unité ji ɓe njogii. Quand même problème mumen woni ɓe rewɓe ngaddanatɓe kosam, si toɓo dartiima rek, nayi njoori. Ko ɗum woni problème mumen. Jooni no alternative o woni ɗen entrepreneur fourrager, en tout cas Tessékéré, min mbaɗɓe connecté pour Daara. Kala ko mbaɗi produire des bottes de foin, dañat centrale, des centres, des parcs de stockage, ngannduɗaa fof ko Daara arta. Ɗo ɗo coodanoɗaa kilo ripaas, momo jarna 300 ha 400, 100 francs, daña kilo fourrage ɓurɗo mbo qualité, titre qualité mbimami, sa waɗi ensilage. He 100 francs. 100 francs. Par rapport ɗum fof ɓe paamano. Alors que o pewna, o suka entreprise, entrepreneur fourrager, o gadda ɗo on ensilage, coût de production o, mbo heɓani buuɗi 8. Ko hakkunde 20 e 30 francs. Ɗum fof c'est des petits secrets. Il faut ko mbimɓe, il faut ƴetten affaire o en main sur toute la chaîne. Il faut waɗa ɓe ngannduɗaa ɓe mbaɗa décidé, ɓe ngona he maillon service, ko wiyetee ko service d'élevage. Ɓiroowo o, service o mbo solli woni yo nagge mum dañ nguurndam moƴƴam. Donc aan toppito fourrage de qualité tega. So yecciima rek o soodat. Ko solli nagge mum ngo jibina hitaande fof, service de reproduction min tega. Ko solli nagge mum wota nge faawe pour kosam ɗam sella. Donc des soins vétérinaires. Ko ɗin paquet ji tati min mbaɗi dans les trois coopératives de Daara, Tessékéré e Keur Momar Sarr. Ɗum foti commence o te budget o yalti. Hannde rek minen mbaɗatno présenté nouveau ministre o. Si wonaano changement gouvernement o, tawatno ni min mbeɓata tawe terrain, sabu min haade top tawat min démarri toutes les activités, sabu min mbaɗi toutes les missions de prospection pour démarrer. Et c'est la seule solution. Ay ɗum heure mbo ina dañi, ɓe njeeyatɓe ɗo aliment saku 10 000. A yiyat ɓe ngara ɓe mbema, ɓe mbima sa dañi 2000 min mbeɗma sac. Sabu aliment o ko sous-produit mumen. Les provagniers, activité mumen prioritaire ko farine, waɗde farine mburu walla waɗde pâte. Ɓe njii élevage na dañi de la matière, ɓe naatnen sous-produit, jooni noon mbaɗi occupé marché. Il faut que aynaaɓe mbaɗa structuré. Te ɗum ko interprofession o. Comme que mbo waɗi structuré en collège de producteurs, de collecte, de transformation et distributeur, si ɓe liggodii he direction aji amen rek, jooni han a wonta nan caɗeele nguurndam jawdi. Ok, a wonta nan de caɗeele nguurndam jawdi, daanaka émission o nen gasa. Min jinno ko mbaɗna min tan un bilan par rapport e journée mondiale mo ngannduɗaa hoore ma hannde inira ko kosam. E en ngari, vraiment en ngari en plus également oɗo ministère keso walla le ministre, le tout nouveau ministre. Hol bilan mo mbawɗa waɗde heen tiré par rapport e journée o? Eyyi, bilan journée o, daanaka mbo natto e question aji ma. Sabu sen mbaɗi résumé ko jewtuɗen ko ɗo ensemble, ina natti e gouvernance. Si ɓe mbaɗama organisé, si ɓe mbaɗama structuré, mbaɗa organisé, caɗeele gasat. Sabu dans ce cas, mbo kala partie prenante kala annda rôle hombo foti waɗ joué. Ko ɗum rek manki, sabu Allah okki en ko wiyetee ko la ressource. Ressource woni, si ko e ngaynaaka, ressource animale, jawdi ndi ɗo. Mais gaynaako o aussi mbo anndi hono jawdi toppotirte. Nden ko environnement mbo jawdi ndi foti waɗe, haa jawdi ndi waɗa répondre, taw ko kosam cellumi, walla taw ko mi paynoowo, ko ɗum manki. Ɗum noon ko c'est la restructuration et une bonne gouvernance. Ɗon noon, bilan o min mbaawmi ɗon tonngu woni, il faut un cadre de concertation. État anndane, wonaa kam heynoto acteur aji ɗi. Ko acteur aji ɗi keynoto, mbeɗira les directives, État adda contribution mum, État waɗa sécuriser également kala mbaɗɗo investir he ngaynaaka. Taw ko kosam poɗɗa waɗ, yo État waɗanma toutes les exonérations. Ngannduɗaa, sa fewni kosam ma, siɗa sooda matériel pour transformer, mbaawa transformer qualité, a dañta caɗeele e matériel o. Ɗon noon, alhamdulillah, sabu min mi tawaama ɗo projet de décret o poɗɗo signé ministère des finances. Kala ko woni matériel e ngaynaaka, e également fewnugol kosam, on matériel watta exonéré. On projet min mi tawa mi waɗi heen boom contribué. Ça veut dire que ɗum yaadata e gouvernance, c'est-à-dire état waɗa rôle mum, waɗa décidé, hoolo aynaaɓe, hoolo le secteur privé de l'élevage, wiya ɓe onon mbaawi addu sécurité alimentaire walla souveraineté alimentaire e bannge ngaynaaka. Ko colluɗon ko fof ma min mbaɗan on. Mais onon ne, ƴettee engagement, ina muusi, ina wuli, ina ɓuuɓi, Sénégal fot wuurdu ndawal mum, fot wuurdu kosam mum, onon ne nanngon heen. Donc, c'est ce contrat de confiance, ko min mbiyata contrat programme entre l'État, hakkunde État e aynaaɓe à travers pelle mumen comme interprofession lait, heen min mbaawɗen yaaru yeeso, inchallah. Ko noon, docteur, haade min sertude, d'abord mi addat calminaali e weltaare e waɗde mo félicité et encouragement de notre ami et frère Mohamed Ndim, mo ngannduɗaa hoore ma aussi, kanko, il parle au nom de Kawral Aynaaɓe de Tambacounda. E appui mo ngannduɗaa hoore ma vraiment pattam lammiijo mo ngannduɗaa hoore ma, ummiraade e direction ma feewde e maɓɓe. Donc, minen min mbasa wona weltaade. Parce que goo ko ɗum, c'est un frère. Mais également aussi, so tawi kanko wawi settaade ko wayni e ma, amin aussi min mbawi settanaade ɗum ɗon. Jooni mi waɗa tan hokkuma konngol ma le dernier mot. Eyyi, ko yettude on rek, te konngol am gootol he kawral woni min de défi am woni yo pullo Allah resndi entreprise ngaynaaka. Si fulɓe ɓe enniyiima waɗde de l'innovation dans ngaynaaka, ko mbaawmi he ko mi waawaa ma mi waɗ pour mi waɗa réussir. Machallah, ɗum woni contrat am he pulaagu. Machallah, monsieur Sow. Inchallah. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko docteur Sow, ko mawɗo e on ɗon direction d'industrie animale, tabarakallah, machallah, e ministère de l'élevage. Ko kanko woni mo njaɓɓinuɗen hannde, en tant que vraiment koɗo men, surtout e oɗo journée mondiale de lait. Enen mbaawa so wonaa wiyde o jaaraama, kadi en mbeltiima. En mbeltiniima Mouhamed Ndim, en mbeltiniima Djiby Dieng, en mbeltiniima également Sokhna Aissata Guissé, mais également aussi mawɓe ɓe ngannduɗaa ma ko kañum en ngoni ɓe ngaccuɗen toon to galle to. Kamɓe ngoni sababuuji haa ngarɗen ɗo e oɗo ministère ngam vraiment nebbisaade geɗe mbaɗe on dani. Ɗum noon ko rokkindirde makko aadi tan, peut-être une prochaine fois ngarten pour ƴeewde aussi holɗo ɗum tolni. Parce que o wii, e wiyde makko jooni jooni, wonde so wonaano vraiment changement ji gouvernement o ene wayni, ene waawno taw hannde en tawra ɓe sur le terrain. Donc, inchallah rabbi, prochainement, so en ngartii, tawten ko vraiment geɗe en mbaɗi avancé. Inchallah. Mbaɗa musidɓe tedduɓe, ko ɗum wonno koɗo men hannde, monsieur Sow, Fafa Sow. Voilà, ko docteur, ko Sow Sow tan yetto. Monsieur le docteur, mi salminiima, a jaaraama. Merci, c'est très gentil.